Joni bo ɗum wakkatire nde keɗitotoɗon firo deftere alqur'ana seningal hautande e modibbo iya hamboy iga gawdare lesdi kamaru o waddanta en firo alqur'ana seninde nder tafsiril jalalaini keɗite jam. الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله: سورة التوبة مدنية مدن كول أو ملبو إلا الآيتين كلوتي آية جديدة آخرها أرغر ماغول لقد جاءكم رسولنا سرنغو 130 gol ɗo mari ayaje temerre e capan e tati aw malla bo illa aya ko luuti aya nden ka ayaje temeɗɗe tati kayya ayaje noy temerre e nogas e jeewenayi to ɗuɗum konngol madaniya surawol madaniya to wiyama surawol madaniya surawol jippugol ɓaawo annabijo sallllahu alayhi wa sallam eggi hooti madina ko oɗon ha makka ngol jippi fuu ngol wiyete madaniya. Non suraji ɗi jippi yaake annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗon makka bo kanji bo ɗi wiye makkiya. Suraji man ɗi andaɗi limgal maji nden goɗɗi feere ɗon kanji bo madaniya makkiya man ɗiɗi fu ɗo hawti her muɗum. Nden surawol ngol o wiyen ngol madaninkewol. To a nani deydey ko won nder magol ni a heftan ɗum madaninkewol. ɓe wi suraji madina ɓurna maji fu ɗi ɗon andore be wolwugo haala sari'a ha nder maji, nonnon bo ɓe juutugo ayaje. suraji makkinkeji bo ɓurna fu a tawa ayaje maji lamman, ɓurna fu bo ɗi bolwan haala qissa annabo en be yimɓe maɓɓe, ɗi wolwan haala tabbitingo tawhid. Nden surawol ngol bo to a ɗaari ko woni ha nder magol a tawan haala sari'a bo ɗuɗɗum wolwa her magol. lam tuktab fiha albasmalatu, bismawol windaka ha arande surawol tawba li annahu sallllahu alayhi wa sallam lam yumar bi dhalik, ngam kanko annabijo mo salatu allah e jammuɗum tabitani o umraka be windugo bismawol ha arande magol. To laatake bana ni en yi'a deydey ko woni ha surawol man. o wi lam tuktab fiha albasmalatu ila jawabun amma yugalu, ɗum jawabu on ha ko wiyete inna kulla suratin mubtada'atun bilbasmalati illa haji sura. kala surawol fu laati fuɗɗirangol be bismawol ko luuti surawol ngol. Nde laatake non man famal hikmatu fi dhalik, ɗume hikima amagol kadi ko waɗi suraji pat fuɗɗirama be bismawol, nden suratu tawba kayum fuɗɗiraka be bismawol ha muɗum.
hidde ko ha en jahaton jango qur'an to do janga qur'anu surni surawol den nastan gongol feere de janginoɓe tajwid wiya ɗo mari waccuji tati waccuji nayyi tati dagiɗi gotol kam dagaki surna darata fuɗɗa nasta surawol ngola malla surna dara bisma dara nasta surawol ngola malla surna dara to bismi nasta surawol ngola to ɓe ɗo potti dow wasuji ɗi amma surna darata bisma dara ndet fuɗɗa surawol ngola ko luuti bismawol kanju ka janginoɓe tajwid haɗi wasuji goɗɗi feere ɗon fayin ko luuti ha surawol ngol woodi ɗum janginoɓe tajwid wiyata sakkatun latifa hakkunde surawol be surawol to goɗɗo surni surawol man o jeeɗa seeɗa o nasta surawol ngola bismawol wala غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه سكتة لطيفة بسم الله non wasdu sura bi sura bo kayen fu bismawol wala to surni ni o darata o nasta surawol ngola tan wala bismawol ghayril maghdubi alayhim waladdallin alif lam mim zalikal kitabu la rayba fi nden kaɓe wi hakkunde surawol be surawol fu ɗo mari waccu jowi ɗon kam ha suraji goɗɗi feere nden ha qira'aji man ɗo ha jangowo tajwid kaymon marata haaje to o jangan fannol tajwid ha o mara andal ha magol on o marata haaje andugo ɗiɗi fuu maji nden suraji qur'anu ɗi fuu maji ɗi 114 to a limi bismaji bo ha nder suraji man 114 men ga kay hawtade be bismol wala ha aran surawol ngol fuu a tawan bismawol ɗon ha caka surawol feere innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rrahmani rrahim ayi bismawol go wari ha to bismaji man 114 kadi sigi suraji bo 114 amma bismawol wala ha arande suratu tawba yo o wi ko waɗi kadi bismawol man wala ɗo ko waɗi bismawol man wala ɗo o wi inna kulla suratin mabdu'atun bil basmalati illa haji sura fa mal hikmatu fi dhalik annuma bajamowo ƴami kala surawol ha qur'anu fu fuɗɗirama be bismillahir rahmanir rahim ko luuti surawol ɗo non ko ngudi modiɓe fahin bismillahir rahmanir rahim kayum kam ɗum aya on ha kala surawol fu a aran surawol fu ko luuti suratu tawbana ko mallana ɗum aya nder modiɓe woɓe feere wi ɗum aya ngam kala surawol pat a tawan bismillahir rahmanir rahim man ko luuti suratu tawba woɓɓe bo wiyna ɗum aya ɗum laati on hunde andande annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi kullu amrin lam yubda bi bismillahi fa huwa abtar wa fi riwayatin fa huwa abtar wa fi riwayatin fa huwa asja kala hunde nde fuɗɗiraka ɓe bismillahir rahmanir rahim fu hunde man nde taƴande bana to kuturu taƴi hunde man ni na inde timmidayi kala hunde nde fuɗɗiraka ɓe bismillahir rahmanir rahim fu yo surawol ngol kangol fuɗɗiray noon e ngaran ko waɗi surawol man fuɗɗirago ɓe bismillahir rahmanir rahim man ko modiɓe mbi noon wiigo alhamdulillahi rabbil alamin qur'anure nde nde fuɗɗiri ɓe bismillahir rahmanir rahim ha suratul fatiha nden tokki alhamdulillahi rabbil alamin ɗum kadi min be ma derɗirawo be oya fu ha bolle men ta ngejjita fuɗɗirgo non ngam dalila ko ngol annabijo sallllahu alayhi wa sallam kullu sayin lam yubda bi bismillahi fa huwa abtar nden kam to a wawi ha wolwa ɗo ni pamarum man ni a fuɗɗira bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin a jokka woldema se ndey sey yaake to aɗa waɗa khutba kam a fuɗɗirta bismillahi rrahmani rrahim ka amma a fuɗɗiran alhamdulillahi rabbil alamin ka ha khutba a fuɗɗira alhamdulillah amma bismillahi rrahmani rrahim ka fuɗɗirtake ha khutba
ko waɗi ngam ɗon bo nanaka ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam. addinu bil ittiba'i la bil ibtida, dina kam be tokkago na be fuɗɗugo. annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam nde o laati o nelaɗo allah ko waddani en kanjum en tokkata en dewra allah. to o wi bismillahi rrahmani rrahim windaka ha aran surawol ɗo, o wi jawabu on ha goɗɗo bi'owo kala surawol fu fuɗɗirama be bismillahi rrahmani rrahim sey surawol ngol. e ɗume hikima man? fa ajaba, nden o jaabi bi anna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam lam yu'mar bi dhalik. nulaɗo allah mo salatu allah e jam muɗum tabitani o umraka be bismillahi rrahmani rrahim aran surawol. qur'anure nde fufu allah seniɗo jippininde daga lawhil mahfuz wari ha baytul izza ha asamanu duniya jemma no gasi jeweɗiɗ abre lewru sumaye, na lewru ndu dey daga ha yakende lala nabijo sallllahu alayhi wa sallam. lewru sumaye may na lewru hitande de, daga yake o lena annabijo sallllahu alayhi wa sallam. qur'anure man nde jippinama nde fufu daga lawhil mahfuz wari ha asamanu duniya no kure wiyetende baytul izza. daga baytul izza wargo ha annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam yake feere aya ko ayaje ɗiɗi ko surawol qur'an man nde ɗo jippa ha nder duuɓi nogas e tati nde jippi nde timmidi. har ɗon allah on yeccata malaikajo jibril to jippi bo waɗa jangina annabijo sallllahu alayhi wa sallam. nden kam ha malaikajo jibril wari ha janginamo surawol ɗo, janginaymo bismillahi rrahmani rrahim ha aran magol. halas nda ɗo haala ka ɓuri sahugo, kanjum ɗo he'ima tan. amma goɗɗi ɗo wara ɓawo dey o wi hikima ha majum ɗo bi anna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam lam yu'mar bi dhalik, nuɗaɗo allah umraka be jangugo bismillahi rrahmani rrahim ha aran suratu tawba. aw to ɗo konngol goto, aw li kawnihi lam yanzil alayhi wahyun biha, malla bo laataki wahyu jippay dow maako be man. umrugo ka allah seni ɗo umran mo wala wasiɗa, wahyu bo allah lena malaikajo wara yeccam. to ɗum ɗo ɗum ɗiɗi fuu ɗum heɓaka. nden fahitta ɗume tokki ɓawo ton waja sahul akwali, wigo wahyu jippay be bismillahi rrahmani rrahim ha aran surawol man ɗo, kangol ɓuri sahago nder konguɗi fuu. wali haja sadra bihi lmufassir, kanjum waɗi tafsir o fuɗɗiri be kalimawol man. wa hasilu lkhilafi fi hikmati adami lidyani bilbasmalati 5 aqwal. o wi ko gasata ha lural ha hikima soyde waddugo bismillahi rrahmani rrahim ha aran surawol man ɗo, woodi konguɗi 5 habdumaɗuɗi kadi. awwalu aranol maji ma galahul mufassiru ko tafsir o wi ɗo. ko tafsir o wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wahyu waray dow maako be bismillahi rrahmani rrahim ha aran surawol at-tawba. asani konngol ɗiɗaɓol annahu su'ila usmanu an dhalik fa ajaba bi annahu zanna annaha ma al-anfali sura. sayyidina usman radiyallahu anhu nde o ƴamama ko waɗi bismawol wala ha aran suratu tawba, o jaabori o wi yikkama bi annahu zunna, yikkama surawol tawba be suratul anfali ɗum surawol gotol. li anna qissataha tusbihu qissataha, ngam qissa surawol anfali ɗon nandi be qissa suratu tawba. to ɗo ɓe yikki suraji man ɗi gooti. fa ala hadha alqawli takunu ma al anfali tamamu sabitiwal, hawtade be konngol ngol nden ka suratu tawba to hawri be suratu anfali ɗum surawol gotol, nden kam kangol ngol timmini kadi suraji 9 ɗi ɓurduɗi juutugo ha qur'an. asalis konngol tataɓol annaha najalan li nagdi ahadil kuffari wa fadihati lmunafiqin. suratu tawba ɗo ngol jippi ngam dalila fistugo alkawal hakkunde annabijo sallllahu alayhi wa sallam be heferɓe, nonnoon be bustugo naafiki en.
kadi to laatake fahiya suratu adabin suratu tawba ɗo ɗum surawol yangada wal basmalatu rahma bismawol bo ɗum hinnaye bismillahi rrahmani rrahim mi fuɗɗiri be allah huuɓa hinnayejo heera hinnayejo surawol bo wari jippi ɗum yangada wala tastami'u rahmatun ma azabi wala no hinnaye bo hawrira be yangada wa tusamma aidan alfadiha surawol man ngol ɗo inne fayinta surawol bustowol li fadihati lmunafiqina biha ngam bustorago nafiki en be magol wa suratul azab non ngol ɗo inne bo surawol yangada wa suratu tawba ngol ɗo inne bo surawol tuubu listimaliha ala dhikriha ngam moɓuki surawol ɗo ha woluki ko en mbiɗo fu wa gayra dhalika min asma'iha wa gayru dhalika e tana bolwa ɗum ɗo iggoye inde magol to en keɓino wasfuji tati ko waɗi bismawol windaka ha aran magol o wino ɗi joyi bo arrabi'u nayaɓol turikatil basmalatu lihtilafi sahaba bismawol accama ha arande suratu tawba ngam dalila luural sahaba en fi anna al anfala wa bara'ata suratun wahidatun aw suratani ngam ɓe luuri suratul anfali be suratu bara'a kam ɗum surawol gotol na ko malla ɗum suraji ɗiɗi fa turikatil basmalatu li gawli man qala huma suratun wahida bismawol accama hakkunde suratul anfali be suratu tawba ngam konngol biiɗo suraji man ɗo ɗum surawol gotol nden wa turikat baynahuma furja accama babal kadi hakkunde maji ha deyde nokkure bismawol wonanno go windaka li gawli man qala huma suratani ngam konngol biiɗo ɗum suraji ɗiɗi alhamis konngol joyaɓol ko haɗi bismawol on go ha aran suratu tawba anna dhalika ala adati l arabi fi ljahiliya ɓe wino bolwa ɗum ɗo non ɗon do al ada arab en heedi jahiliya daga annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam alenaka ida kana baynahum wa bayna qaumin ahadun fa aradu nakda katabu ilayhi kitaban wa lam yaktubu fihi albasmala to nini alkawal ɗon no hakkunde heferɓe be goɗɗo feere be yimɓe woɓɓe feere se ɓe muyi fistugo alkawal goo se ɓe bindana ɓe yago ɗerewol ɓe bindata bismawol ha aran magol to laatake bana ni ɗo ɗum al ada maɓɓe no daga jahiliya wa aji sura najara li nagbi adil muslimin nden surawol ngol bo ngol jippi kadi ngam dalila fistugo alkawal heferɓe lam tukta fiha kanjum waɗi kadi bismillahi rrahmani rahim windaka ha aran mago to ɗo ɗum laatake ɗum konguɗi modiɓɓe ko waɗi bismawol windaka ha aran magol ɓe wi ngam dalila kuje joyi gotel ka wawi jippa ɓe annabijo ɗo be bismawol man ha arande magol ɗiɗaɓol ɓe wi ngol yikkama kangol be suratul anfali ɗum surawol gotol konngol tataɓol surawol man ngol jippi ngam fistuki alkawal annabijo ɓe heferɓe e bustugo nafiki en nonnoon bo yangada ɗo nder magol nden bismawol bo kañum bo ɗum hinnaye ɓe yangada bo hawrata ha hunde hoore noon fahinta konngol nayaɓol bismawol accama ngam luuruki sahaba en suratul anfali be suratul tawba suratul bara'a kam ɗi gootina ɗi feere ɗum surawol gotol na ko suraji ɗiɗi konngol joyaɓol o wi al ada arab en ɓe laatake to alkawal ɗon no hakkunde maɓɓe ɓe yimɓe daga jahiliya nden ɓe muyi fistugo alkawal man to ɓe wari windugo ɗum ɗerewol ɓe bindata bismillahi rrahmani rrahim ɓe ɗon no binda bismika allahumma ɓe ɗon no winda bismillahi rrahmani rrahim ko nandi banni ha ɗereji maɓɓe ko konguɗi joyi ɗi o wima konngol ngol ɓuri sahago kam allah lenayi malaikajo wari jippinani annabijo sallllahu alayhi wa sallam jangago bismillahi rrahmani rrahim ha aran suratu tawba to konguɗi ɗiɗi fuu maji ɗi kawti nden kanda konngol ngol ɓuri laaɓugo on woni allah wuray malaikajo wa haji sura najalat to noon fayinta o wiyata summa ihtalafa al ulamau fi ibtida'i tilka surati biha nden modiɓɓe luuri kadi ha fuɗɗirgo surawol man be bismawol na tabbiti bismawol ka wala ha magol e noy to goɗɗo wari jangi bismillahi rrahmani rrahimi nden jangi bara'atun min allahi yahi yeeso nden bo noy fa qala ibnu hajar min astafiya bil hurma
ibnu hajar al asqalani ahmad ibnu hajar al asqalani rahimahullah o yahari kanko fa o wi goɗɗo man waddi kuugal haram mo huwi haramun bo o heni yangitego surato tuubi allah yaafi moy on kanko mo jangi bismillahir rahmanir rahim ha aran suratu tawba wa qala ar-ramli bil karaha ramlin ke jogi kay na ɗum haram kam amma ɗum gañaɗum fu to goɗɗo wowi ɗum to hakkilay wa'an haram yande feere dey wa fil istisna'i yukrahu inda al awwal o wi jotta kam to a ittitinan a wiya ha arande ha mo wi haram ɗo a wiya le jotta ka ɗum wañama jotta ka o jangugo bismillahir rahmanir rahim ha aran suratu tawba ɗum gañaɗum wa yajuju inda sani nden mo wino gañaɗum go bo fa enta a wiya ha ɗo bo nden ka ɗum dagi ɗum to no waɗi fu no ɗum waɗi fu ni andama bismillahir rahmanir rahim ka wala ha aran maɗo wa masabu maliki kadhalik masaba imam maliki fu banani wa qad ashara li dhalika sahibu satibiyya jawmu deftere wiyetere satibiyya sakkori ha majum bi gawli be konngol maako wa ma mata silha aw badata bara'atin litanziliha bisayfi lasta mubasmila wala budda minha fi ibtida'ika suratan siwaha wa fil ashja'i khairu man tala o wi ko noy to nini a soni suratul bara'a be sura'ol gongol feere a bismata ngam dalila jippirgo suratul bara'a be ka fayi ɗo wara ha nder tafsiru ɗo jur en yaala o wiyama mansukhun bi ayati sayfi ɗum nasira ɗum be aya ka fayi man warat ha aya joyaɓa ha suratu tawba ɗo to kanjum o wi ko noy to nini a fuɗɗi surawol bara a bismata ha magol ngam dalila jippirgo magol be ka fayi mbimami ha aya joyaɓa ha magol se ko wala her fuɗɗuki ma jangde surawol ko ngolewol gol luuti suratul bara'a kam se a bisma kanjum won wari ha ɓurɗo janguɗo kanko on woni annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi lam tubtak fiha albasmalatu li annahu sallallahu alayhi wa sallam lam yumar bidhalik ngam annabijo umraka be bolwa ɗum ɗo kama yuhaju banno o amin hadise rawahu lhakim ha hadise ol ngol hakimu filli ɗum wa ukhrija fi manahu an aliyin wurtinama amana majum ha aliyu anna albasmalata amanu bismillahir rahmanir rahim to goɗɗo windanama ɗerewol bismillahir rahmanir rahim ɗon ha magon nder ka hoolare waɗi wa hiya nazalat suratun tawba bo jippi li raf'il amani kay bo ngam ɓantuki hoolare ngol jippiɗi bi sayfi ɓe ka fahi wa an hujayfata annakum tusammunaha non hujayfa wi o non on laati wa an hujayfata annakum tusammunaha suratu tawba tusammunaha surata tawba hujayfa wi o non on laati onon innangol surawol tuubu wa hiya suratul adabi surawol man ɗum surawol yangada wa rawal bukhariyu anil bara'i annaha akhiru suratin nazala bukharin kejo filli ha bara'u o wi kangol woni ragare surawol jippugol ragare surawol jippi ha surawol fufu jippi o wi kangol woni ragarewol ni ko o wi bukhari filli ha bara'u ibn wajib radiyallahu anhu bukhari muhammad ibn ismail ibn ibrahim ibn al-mughira ibn bardisbah al-bukhari al-jufi hadhihi bara'atun min Allah o wi hadihi bara'atun nden ka bara'atun ɗo mari haaje ko andata ha muɗum ko artirta kalimawol bara'a ɗo kanjum o sappi kadi o wi hadihi bara'atun min Allah to kanjum o wi woodi moyta ɗum hadihi nda ɗum ɗo ko malla nda surawol ngol malla nda ayaje garanɗe ɗe bara'atun min Allahi wa rasulihi ɗum barruki daga Allah e nulaɗo muɗum wasilatun baruye man bo barraki man bo ki sonohi ki yottohi ila alladhina ahadtum heedi ɓen ɓe on alkotiri min almushrikina ebgo e sirkuɓe kalimawol bara'atun ɗum kalima arabiya nden ɗuɗɗum masin ha fulfulde be arabiya ɗo en bolwirta
min mi barrake ha wayne to a wi non ni a andi ko a wi ɗum kalimawol arabiya on asli magol ɗo ɓe wi sendirgo ɓeyaman kadi jotta kam bara'atun min allahi wa rasulihi barraki daga allah be nulaɗo muɗum fuu ila alladina ahadtum barraki man ki yaha ki yotta heedi ɓe no alkotiri min almushrikina ibgo e sirkuɓe ibgo e heferɓe ahadan mudlagan alkawal joftingal aw duna arba'ati ashurin malla bo ga en lebbi nayyi aw fawga ha malla bo ko dowi lebbi nayyi to wi ahadan mudlagan alkawal joftingal to ɗo kabaru e man ɗo ha foroy kadi barrake wala jonta kam ko hertori be wakkati ni to wi aw duna arba'ati ashurin malla ga en lebbi nayyi barraki man ɗo ki yottata lebbi nayyi aw fawga ha malla ko ɓuri lebbi nayyi nden boy jotta ka to ɓuri lebbi nayyi ɗo ɗum timmi kadi wa nakdul ahadi bima yuskaru fi qawli wa nugidal ahadu alkawal go fistirama bima yuskaru be ko wolwete fi qawli heedi konngol allah ɓagiɗo fasihu fil ardi arba'ata ashkurin fasihu ngance siru yahe aminina on kolɗiniɓe ayyuhal mushrikuna onon sirkuɓe fil ardi er lesdi arba'ata ashhurin lebbi nayyi lebbi nayyi kam jahe on goodi hoolare ngance on yaha on yahata fuu to amru ibahatin lil mushrikina ɗum fi daknuki heedi heferɓe ɓe daganama ɓe ganca ha leddi nder lebbi nayyi kam wa huwa maqulun li qawlin majufin wa taqdiru faqulu lahum sihu hoddirkima kanjum wiyete ɓe gance ha nder leddi lebbi nayyi kam wa hadha bayanun li aqdil amani lahum arba'ata ashhuri ɗo ɗum wanginki haɓɓinanki ɓe alkawal allah haɓɓini ɓe alkawal nder lebbi nayyi kam ɓe jaha ɓe kolɗiniɓe wa innama tusira alayha li quwwati l islami wa kasrati l muslimin rammiɗinama ha dow lebbi nayyi yaake man ɗo gam sembiɗitgo islama e ɗuɗugo julɓe bo yaake man bi khilafi sulhul hudaybiya ko luuti sulhu hudaybiya bo fa kana asr sinin kayum ka laatake no duuɓi 10 to yaake man bo ko waɗi duuɓi 10 nden jonta ka lebbi nayyi ha sulhu hudaybiya ɗo ɗum laatake yaake man ɗo yimɓe man ɓe ɗuuɗay julɓe man ɓe ɗuuɗay nden islama man bo sembiɗay bakin non to ɗum laatake li du'fil muslimina isdaka gam tampere julɓe wakkati sulhu hudaybiya on ɓe gaɗino sulhu duuɓi 10 habre waɗata hakkude maɓɓe nden heferɓe wari wonni ɗon go fisti alkawal go to nde laatake jotta ka on ganca ha leddi kam lebbi nayyi awaluha sawwal bi dalili ma sayati arande lebbi man ɗo fuɗɗa lewru juldandu be dalila ko warata wala amana lakum ba'daha ɓawo to lebbi nayyi ɗo ɗi timmi to onon heferɓe jonta ka on ngala hoolare kadi akhiru hal muharram to nini fuɗɗi lewru juldandu kam nden ka ragareru maji kayru woni lewru haram wa qila wiyama awaluha asru jilqida ngol feere wi arande ha lebbi man fuɗɗata ɗo ɗum sappore lewru siwtorandu nden wa akhiruha ragareru maji bo al asiru min rabi'il awwal sappore jotta kam ha rabi'il awwal haram miraru en wi'atana li anna al hajja fi tilka sanati kana fil asiri min jilqida ngam hijju ha hitande man laatake sappore lewru siwtorandu goɗɗo na hayɗinan ɗum noy lewru siwtorandu on hijju bo hijju ha hitande man hitande aya ɗo jippa ɗo hijju ha hitande man laatake nder lewru siwtorandu on ɓe kijjanno hitande man kam ko waɗi bi sababin nasi be sababu sebbetinki neptinki heferɓe laatake ha jahiliya ɓe ɗo andi ashurul hurum lebbi kormeteɗi nayyi ɗo ɓe andi ɗi amma to hunde waɗi ɓe kaɓan to ɗum ukki nder lebbi nayyi man se ɓe indina lewru may be inde lewru wondu feere woy gam ha daganaɓe ɓe kaɓa banni man on ɗo yaha tara warta ha hitande nde nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam hijja lebbi go warti bandede ko no allah seniɗo tagirino yawma khalaqa samawati wal arda ɗo wara ha yeeso to kanjum hitande man laatake jippaki aya ɗo ɗum hijju laatake noon fi jilgiɗa ha nder lewru siwtorandu bi sababi nasi be sababu sabbitinki summa sara fi sanatil qabila hoti ɗum laati ha hitande husitinde kadi fil asiri min jilhijja ha sappore lewru layhaji kadi ɗum warti bana no wonno
wa fiha hajja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ha hitande man hitande sappore hijra ɗon on nulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam hijji kadi wa qala o wi inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqahu llah o wi jamanuru tarake warti bana yande allah seniɗo taginu alhadis ha jararagare hadis on wa qila awaluha asiru jilhijja konngol feere wi arande ha lebbi nayi goo ɗum sappore lewru layhaji wa akhiruha asiru rabi isani nden fahinta e ragare man bo ɗum sappore kadi rabi isani ɗo fuu ɗum konngudi on ha ɓe ganca lebbi nayi ɓe kolɗiniɓe gonde ɗi timmata kanjum on konngudi jawmu ha siya ɗo wolwi o wi fasihu fil ardi arba'ata ashurin ngance wañe nder lesdi lebbi nayi awaluha sawwal bi dalili ma sayati wala amana lakum ba'daha amma holare wala na on ɓawoto ni lebbi nayi wurti kam wa alamu ande annakum onon ɓe gayru mu'jizillah on tana fatiran ɓe allah ay fa'iti azabahu na on fatiran ɓe yangada allah on fatata on daɗata yangada allah wa anna allaha mukhzil kafirin ande bo allah bustowo heferɓe mudilluhum toskowoɓe fi duniya har duniyaru bil gadli ɓe wargo wal ukhra ha alakhira bo binnari ɓe yiite nden kam ha duniyaru ɗo ɓe wargo ɗo na wargo man tan ɓe daheego fuu ba konu badargo na yi ɓe dahama kanjum fu ɗum tosku wareego go kanjum fu ɗum tosku nden bareego go to mbarama dilli ha alakhira ɓuri kadi jotta kam tawoya yiite toon ande nda ko allah seni ɗo wi wa anna allaha mukhzil kafirin allah toskowo heferɓe tosku kam goɗɗo mo wari wuuri nden maayi nastoy yiite kam tosku kana ayi heɓimo kadi o umrama bo o rewa allah seniɗo goto nden o sali o rewayi allah to nden allah seniɗo nda ko wolwi mo ragare mako no tammi laatugo wa adhanum min allahi wa rasulihi ila nnas jangina wa adhanun andinki min allahi daga to allah wa rasuli e nulaɗo muɗum adhanun ɗo ɗume ilamun andinki adhan ha wakkati julde to waɗi ɗon fuu ɗum andinki setinago en wiyata ɗo adhanun setinago ngam andinki nastuki wakkati julde kadi hanani setinoɓe ɓe anda wakkati julde ko ndeye ndey nastata setinago ɗo ngam andingo yimɓe wakkati julde ka jare nasti to nden bana laati ɗabiya meɗen ha en mbowi ɗo sakko ma bana juhra kam ɓurna fu seeto nasti ha dayi taw yimɓe luttata setingo se ndey se yande jum'are kam yimɓeji ɗon ndeni yimɓeji men daga ko faɓɓi artuɓe on giya jotta goɗɗo ɗo yikka woyi a janga peetel ni wala ko a andi sama wiya woyi a waɗi andal ma yottayi artuɓe men ɗo de a yi kamɓe ɗo ɓeɗo tabbitini fakkat ha meɗen ɗo kala nde midi ɓe reta waɗi kam pat wakkati nasti ɓeɗo tabbitini noon ɗo majjirayɓe sam kanjum waɗi yande jum'are midi ɓe reta ka ɓe setina wala nde ha men ɗo midi ɓe reta waɗata ni nden jura nastay ka wala to laaru ene bo nden setinta kadi to na jum'are go jawɗo setingo man ni dey jamdi gotel ayi ɗum dayi masinna to ñalɗe goɗɗe feere ha men ɗo midi waɗata jura nastata to ɗon man ɗo na sey yimɓeji anda wakkati man boɗɗum amma ɗo ka fu ɓilla wala na wakkati man nasti on nden yimɓe lutti setingo na amma bana wakkati asira be wakkati isa'i ba ha ñalɗe goɗɗe feere ba ñalɗe saliɗe ɗe yimɓe feere ɗo setina daga wakkati waɗay juula fu ha silmina wakkati nastay to ɗum bo ɗum mo juuli daga wakkati waɗay bo o juulina o juulay ɗum ɗo woni dow setinoɓe ɓe anda wakkati liman en ɓe anda wakkati amma setinowo anda liman anda kam noy julde yimɓe man wayini nasalullah salamata wal afiya kalandireji ɗo waagi ɓe horaire de priére montre ji ɗo waagi ɓe horaire de priére montre daga je a haɓɓata junngo ma je a ɓilata ha suudu ha portable ji ɗo ɗi ɗon e to laatake horaire de priére man a yerday kanjum wakkati juulugo je ɓe waɗi ɗo ɗon ha nder montre ma ɗo kerta ɗum kanjum a yerday kam e moy wima jamdi gotel ka jura waɗi nden ko waɗi kanjum ko a yerdi e moy wima midi ɓe noy wiyete jamdi tati ɓe minti 30
moy wima kanju kam yaake nden jamdi tati be minti capay tati ka asiri waɗi e moy wima ma jamdi tati ka asiri waɗi nden a seytina to nini laatake a laaran je lerma je a wowi a ɗum hana kam na se a hefta je horaire de priére ɗo to heftugo man kanjum on ɓurata nafugo goɗɗo ngam ɗum wakkati on ɓeya kamɓe waɗi ngam filu maɓɓe ɓe heɓa jawdi maɓɓe na en heɓi barka enen bo en heɓa en hutinira dina men kadi laaru bana hande ɗo suba ha sali ɗo ɗum jamdi 5 be minti 5 on bulol ga fuɗɗi gasugo amma ɗo fu daga jamdi 5 sikay a nanan yimɓe feere ɗo seetina asalatu hayrum minan nawm ɗon man ɗo ɗum hanayi sey yimɓe anda wakkatiji ɗum haala kalimawol wa azanum ɗo goɗɗo seetinowo sey o laata o juulɗo sey o laata bo o ñuufiiɗo to seetinago ngo farilla heanta yimɓe fuu kam o laata o juulɗo o laata bo o ñuufiiɗo o laata bo ha nder sarɗiji man ɗo o marɗo adilaku to wala adilaku kana yi o seetina ndeke yake o jokki fuu nden ɓurngol mawnugo man o laata arifun bila o gata o annduɗo wakkatiji ha nder defte fuu yimɓe ɗo mbolwa nden ɗabiya yimɓe bo annduɗo ka seetinta sam mi annda ko waɗi ha toye ɓe tawi annduɗo seetinta ɗo seetinago ɗum laatake ɗum alama dina annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɓawoɗo nde islam a feesi to o yahi o jippi o waali ha bange yimɓe to o nani seetinago ma o acca ɓe o honataɓe to o nanayi seetinago bo o hona ɓe seetinago ɗum alama dina islam seetinago goɗɗo seetinowo annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi kanko ɓuri yimɓe fuu juutugo dande ñalomare dargal accu kalimaji ma je majjere a wiyata ɗo to hitande juuti kana o ñiddi na kanjum mallum ɗum ewugo hinna e allah seetinago ɗum woodi barjari tilimdi ha seetingo moɗo seetina duuɓi 12 ngam allah waɗi oɗo seetina kanko ɗo yiite harmi dow maako ñamatamo nden seetinowo ɗo raaruno o wayi o findinan yimɓe ha wakkatiji juulgo o findinan yimɓe ha wakkatiji mbayra yende haɗatamo jangol haɗatamo gulɗum haɗatamo kuugal maako haɗatamo na handi enen bo en habda en ballitiranmo be ko en mbawi kadi o heɓa ha gurdam maako no moosira sakko ma nde ɓe gaɗan ɓurna fuu ɓe wala ko mari on seetinta kam hani kadi en ballita ɓe ɓe deydey no en mbawi fuu haala kalimawol wa adanum ɗo siftiniriyam dey adanum ɗo ilamun andirki min allah daga to allah mbiya adanum woynuki adanuji ɗon ɗiɗi adanu shar'i kango seetinago nden adanol gongol feere bo to a woodi habaru a yiɗi matingo yimɓe yowa irin ɗum ɓe waɗanno ɓoyma waɗa ɓe o parle wanca woynago a jokki yaake man na yaake ma fu aɗon no suuma e waɗini jotta kam nder yimɓeji waɗa ɗo wanca tan woyna ɓe o parle lewru warti on waɗa hakkilo on hosa anniya lewru warti ɗo fu adanu noon wiyete ɗum woynuki kañum wiyete nden adanum to a wi seetinago kañum bo je andingo wakkatiji wa adanun andirki ilamun andirki woynuki min allahi daga to allah wa rasuli e nulaɗo maako ila nnasi fa yimɓe yawma alhajji l akbari yande hijju mangu yawma nahari ɗum woni ñalomare looje innama summiya yawmu lhajji l akbari li anna mujama faalil hajji yakunu fih yande looje yande sappore lewru layhaji innama yawmu lhajji l akbari ñalomare hijju mawnde annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi alhajju arafa hijju ɗum woni arafa ɗo bo gam dalila to goɗɗo daraki arafa go o wala o hijju ma ko wooda nden yande sappore ɗo bo innama yawmul hajji l akbari ñalomare hijju ɓurgu mawnugo ko waɗi innama gam ha ñalomare man ɗo to a hiisi a tawan ɗon her maare mujamu afalil hajji yakunu fi ɓurna kuuɗe hijju fuu ɗon ha ñalomare sappore lewru layhaji ɗo e ɗe kuuɗe man ɓurna fuu ɗon har ɗo ka ɗawafiɓa ɗuufago a yi ɗuufol laatingol darangal ha hijju na ñalomare sappore annabijo sallllahu alayhi wa sallam a ɗuufi warramyu noon fiɗugo jamarat wan nahari looje loojago to a woni hadi awma wal halgu fembago laɓgo hoore ma a dagtoto to ɗi kuuɗe ɗe fuu ɗe gonan ha ñalomare sappore lewru layhaji
nden fahinta o wi yawmal hajjil akbari nden ka hijju pamaru bo ɗon na oho hijju pamaru ɗon kañum woni al umra ngam kuuɗe al umra yottata kuuɗe hijju to nden kam alhajjul asgaru al umra fa hiya alhajjul asgaru li anna amala gallu min amalil hajji ngam kuuɗe al umra ɓuri famɗugo dininta kuuɗe hijju li annahu yazidu alayha bi umurin ngam ɗo ɓesda dow muɗum hijju ɗo ɓesda dow kuuɗe al umra ɓe fiiji arramyu fiɗugo jamarat wala ha al umra almabitu walago ha musdalifa wala ha al umra alwuqufu darago ha arafa wala ha al umra to nden ka al umra kam hijju pamaru hijju man ononi hajjul akbari kadi wa yawmal hajjil akbari ɗum andinki daga to allah ennuɗaɗo muɗum andini yimɓe yande hijju mangu ɓe andini ɓe ɗume anna allaha bari'un min almushrikina wa rasuluh anna allaha ɗo o wi bi anna allaha allah bari'un barriɗo min almushrikina e sirkuɓe wa uhudihim e alkawe maɓɓe wa rasuluhu ɓe nulaɗo maako fu bari'un barriɗo aydan ha fahin wa kad ba'asa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam adiyan min assana haqiqa annabijo sallallahu alayhi wa sallam leni aliyu ibnu abi talib ha hitande man wa hiya sanatu 90 ɗum hitande joyenayaɓre hijra eggugo annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam daga makka hota madina aliyu nde yahigo fa adana yawma nahari aliyu andini ɓe o woyni ñalomare julde bi minan hermina bi hajil ayati be ayaje ɗe wa alla yahujja bada al ami mushrikun tatake feero bo meta hijjugo ɓaawo hitande nde wala yatufa bilbayti uryanum non tembo bo tata hijja e tata ɗuufo suudu kaaba ɓaawo hitande nde rawahul bukhari filligol o rammini kadi o hoosi deydey haaje maako kanko tafsiro jalaluddin rahimahullah nden deydey ko woni ha majum wal mana wa ilamun min allahi wa rasuli ila nnasi andirki allah ɓe nulaɗo muɗum fu yimɓe ka'inun fi yawmil hajjil akbari ha yande hijju manguɗo ɓe andini ɗumejum o wi woni ha majum hatta anna ba'da al arabi samia rajulan yakra'u fiha to o wolwino ha haala deydey ko o luwal ha anna allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu ndani gira tabitit ka woni o wi yimɓe feere jangiri ha ɗon woofi wi anna allaha bari'un min almushrikina jangiri wa rasulihi be masugo less nden goɗɗo feere nani kayum kam ɗum goɗɗo kawyejo non noon goɗɗo go o anda haala dina go amma o andi wolde arabiya hatta anna ba'da al arabi sami'a rajulan yakra'u biha ɗo jangira anna allaha bari'un min almushrikina wa rasulihi faqala al arabiyu in kana allahu bari'an min allahi in kana allahu bari'an min rasuli fa ana bari'un minhu goɗɗo kawyejo go wi to allah barrake ha nulaɗo mum nden kamin fu mi barri ha nulaɗo man fa labbabahu lgarifu ila umar jangowo go se mosliɗa nde limisa mako dasi mo yaadi be mako ha sayyidina umar radiallahu an fa hakal arabiyu lwaqi'a kawyejo go sey yecci nda oɗo mo dasi am waddi ha maɗo nda nomi nani oɗo jangira o jangiri anna allaha bari'un min almushrikina wa rasulihi kanjum waɗi mi wi to allah barrake ha nulaɗo mum nden kammin fu mi barriɗo her maako fa amara umaru bi talimin arabiya ɓe wi kanjum waɗi umaru umri kadi be andugo arabiya jangugo anda nahu wa hukiya hadi aidan ala aliyin wa abil aswadi duwali noon haala man yembama ha aliyu ibnu abi talibin be abu aswadi duwali kanko bo non nde nini ɗum waɗi banniman ɗo aliyu ibnu abi talibin radiallahu anhu o fuɗɗi ɓe wi kanko fuɗɗi nahu nde o fuɗɗi go o wi'ata abu aswadi duwali ani ala hadha nahwi yahru nda dow husitirde nde kanjum inni fannuwol man fannuwol nahu to nahu andaka masɗe ɗo to ɗe sañi ɗo mana man woɗata waɗan hunde wonde feere to ha kalimawol maako o wi wa kad basa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ila hasidu jalika anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam andunulaɗo allah mo salatu allah e jammu ɗum tabitani ahada gouraysan yawmal hudaybiya o alkotiri no ɓe gourasinko e ndiyande hudaybiya go ɓe jooɗanno duuɓi sappo ɓe kaɓata ala an yadawol harba asara sinina yamanu fiha nnas ɓe darna habre nde ɗe duuɓi sappo yimɓe hollina her ɗon wa dakhalat kuja'atu fi adi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam
leñol wiyetengol hujaa kamɓe ɓe nasti wakkere alkawal nulaɗo Allah wa dakhalat banu bakrin fi adi gouraysin biyeteɓe banu bakrin bo kamɓe bo ɓe nasti ha wakkere alkawal gourasinko en nden kamɓe man konnagu ɗon hakkunde maɓɓe duuɓi ɓeɗo honnotiri summa adat banu bakrin ala hujaa seyande feere banu bakrin ko en go wari ɓeetake dow bani hujaa dow ɓe alkotirino ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam go alkotirɓe ɓe gourasinko en wari ɓeeti dow maɓɓe wa anarhum gouraysun bi silahi gourasinko en bo walliɓe ɓe wina kundiɗiraɓe maɓɓe ɓe balliriɓe ɓe balmi accuɗon ma woɓɓe feere kaɓi jemma fuu ha nder gourasinko en man wallitiɓe haɓre falamma tajaharat banu bakrin wa gouraysun ala hujaa ndeni banu bakrin ɓe gourasinko en ɓe ballotiri ɗo habdugo ɓe hujaa wa nagadu ahadahum ɓe pisti alkawal maɓɓe haraja amrubnu salamin il hujaim amrubnu salamin hujainkejo se o wurti o dilli madina wa waqafa ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam wa ahbarahu bil habar o dari ɗo nulaɗo Allah o yecci ɗum habar to a lorti ha siyar a tawan gimɗiɗi o yahi o yimani nulaɗo Allah ɗon fa qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam se nulaɗo Allah wi la nusirtu illa mansur min o mi wallatake to ni mi wallayma wata jahaza ila makkata senulaɗo Allah taski jontaka yaago makka kadi o yahi makka fa fata ha sanata samanin min al hijra wayi o omti makka hitande jowetataɓre iggo e hijra nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yahi makka ɗo ɗum 17 lewru suuma en ona o yahi o maɓɓiti makka ko 17 ka konu badar on non suuma e nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o yahi o honi o maɓɓiti makka to har ɗon goo nde o yahi ɗon goo na jotta ka sababu majum nda gourasinko en ɓe balli ɓeɗo ɗo bani bakrin go kanjon suru fistama hakkude maɓɓe to nden falamma kana sanatu 9 jotta kana makka maɓɓitama makka laati ɗum julɓe ɗum hitande bo 9 hijra nde laatake hitande 9 arada rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam an yahujja nulaɗo Allah yiɗi hijjago kadi nden faqila innal mushrikina yahduruna wa yatufuna bil bayti ura ɓe gecci nulaɗo Allah heferɓe ɗo ngara ɓe jaha hijju nden to ɓe yahi bo ɓe ɗufoto suudu kaaba ɓe tembuɓe ɓalli mere ɓe ɗufata suudu kaaba to ɓe ngari ɗo ɓe wiya limse maɓɓe ɗe ɓe gardi ɗo ɓe geddi Allah be maaje se ɓe heɓa yimɓe makka wuwaɓe limse ɗe ɓe suurirta nden ɓe ɗufo suudu kaaba to ɓe keɓayi mo wu'ata ɓe bo ɓe itta limse goo ɓe yaha ɓalli mere ko karlol wala dow maɓɓe worɓe ɓe rewɓe fuu ɓeɗo ɗuufa maali cheikh rahimahullah o wi ɓeɗo ɗuufa ɓeɗo gima alyawma yabdu baduhu aw kulluhu fama bada minhu fala uhilluhu ɓe mbiya hande kam al awra man to yiɗi wanga fufu to yiɗi bo wakkere wanga ko wangi man bo mi dakranaki yimɓe ɓeɗo ɗuufa ɓeɗo gima banni ɓeɗo gima inde lawru maɓɓe ya hubal ha nder majum ɓe yima ɓeɗo tora Allah seniɗo bo gufranak ɓeɗo ɗuufa suudu kaaba go nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam yeccama kamɓe ɗo ɓeɗo yaha ɓe ɗuufa ɓe tembuɓe hitande 9 annabijo yiɗino hijjugo nden nani ndayake maɓɓe fa qala la uhibbu an ahujja ma hatta la yakuna dhalik annabijo wi mi yiɗa hijjago seeto bolwa ɗum ɗo laatake seeto laatake jotta ka wala ɗuufowo tembota on nden mi luttata hijjago to annabijo sallllahu alayhi wa sallam fasiti kadi hitande 9 go o hijjayi kanjum waɗi fa basa ababacrin tilka sana se o leni aboubacry hitande 9 hijra go amiran alal mawsimi kayum on laati ardiɗo ha dow haala hijju li yuqima linnasi l hajja ngam o darnana yimɓe hijju ha hande a yiyata ɗo saudia ɗo waɗi amirul hajji yake to hijju waɗi ɗo ni be ardan ɗo ha hijju man wa basa mahu 40 ayatan min sadri bara o lendi aboubacry siddiqi radiallahu anhu be ayaje 4 ha aran surawol bara'a ɗo ɗen fuɗɗi jangugo ɗo to o wi yetti ha ragare ayaje man walaw karihal mushrikun on timmini aya 4 man ayaje ɗe o lendi aboubacry summa basa badahu aliyan ala nagatil abba hoti ɓawoɗo nulaɗo Allah leni aliyu ɗo waɗi ngeloba mako innetenga al abba liyakra ala nnasi sadra bara'a aliyu to yahi ha janga yimɓe nana arande surawol bara'a falahiga ababacrin bil arji nden aliyu yahi ha ay jokkiti aboubacry ha nokkure wiyetede arju
ɗum wuro on jamia wa baynaha wa bayna almadina 76 milan hakkunde maago be wuro madina waɗan mil 17 ha ton aliyu jokkito e aboubacry siddiqui radiallahu anhuma nde ɓe potti ɗon goo zanna aboubacry annahuma azulum aboubacry yikki kayum ka ɓortaɗo ha ardinago hijjuɗo kadi tema jotta ka aliyu on waɗama fa raja ila rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam sey aboubacry lori her nulaɗo allah fa gala o wi ya rasulallah ya rasulallahi a nazala fi sani shay'un o wiyata ya nulaɗo allah kadi woodi hunde ko jippi ha fi amna fa gala nulaɗo allah wimo wala ko jippi walakin la yambagi li ahadin an yuballiga hadha illa rajulun min ahli o wi amma se kaka de handanayi goɗɗo fuu no yottina nelal ngal mi lendi aliyu ɗo sonaga ha goɗɗo mo laati mi ibgo e bandiraɓe am amma tarda ya aboubacry annaka kuntama i fil gari an aboubacry a yerdata a laati aɗo wondi ɓe am ha lowol na yaake hijra meɗen nde en gurti makka na ɓalle tati en ɗon nder lowol na an min bema tan wa ana ma'i alal hawdi wa annaka ma'i alal hawdi aɗon no wondi ɓe am weedu bo a wondan ɓe am ha muɗum fa qala bala ya rasulallah o wi kay mi yerdoto yanuɗaɗo allah fa sara aboubacrin amiran alal hajji wa aliyu bnu abi talibin yu'addinu bi bara'a laatake aboubacry siddiqui kayum on amirijo kayum on ardinaɗo ha dow hijju nden aliyu bnu abi talibin kayum bo lenama be matingo andingo yimɓe haala barraki falamma kana qabla yawmi tarwiyati bi yawmin nde laatake yeeso ñalomare wurtago makka dilla mina be ñalomare woore gama aboubacrin fa khataba nnas aboubacry jummi hutbi yimɓe taw non noon yimɓeji men to yehi ɗo yaake wurtugo man to yetti ɗo kala ardananɓe hijjoɓe ɗo ɓe fufu maɓɓe ɓe moftani yimɓe maɓɓe ɓe bolwana ɓe to ɗo je aboubacry darinogo gama aboubacrin fa khataba nnas aboubacry dari hutbi yimɓe wa haddasahum ala manakibihim ala manasikihim o yewti ɓe haala kuuɗe hijju maɓɓe wa gama linnasi lhajj non noon o darnani yimɓe hijju hatta ida kana yawmu nahar ha to laatake ñalomare looje kadi o yecci ɓe haala kuuɗe hijju ka fuu ha yetti ñalomare julde nden gama nde waɗi yande julde hatta ida kana yawmu naari gama aliyu nde laatake yande looje on woni yande sappore lewru layhaji aliyu bo ummi fa azdana bima umira bihi aliyu ummi kayum bo andini yimɓe be ko umra ɗume ko andini ko umra man o andini yimɓe man woni ɗume wa huwa an la yatufa bil bayti uriyan ko luuti hitande nde ta goɗɗo meta ɗuufugo suudu kaaba tembo goɗɗo suuritiɗo ta meta ɗuufugo suudu kaaba wa man kana baynahu wa bayna annabi sallllahu alayhi wa sallam ahadun fa huwa manqudun hakko aliɗo woyna yeccaɓe mo alkawal laatake no hakkunde muɗum be hakkunde annabijo sallllahu alayhi wa sallam alkawal man ngal fistama wa man lam yakun lahu ahadun fa ajaluhu 4 ashhur mo alkawal wala no hakkunde muɗum be nulaɗo allah to kayum bo anda jotta kam ɓawo lebbinayi kayum bo wala alkawal kadi wala yadkhulu ljannata illa nafsun mu'mina wala nastanɗo aljanna bo ko e na nafsu nuɗɗinigu so na nafsu gomɗinigu wala yastami'u lmushrikuna walmuslimuna bada amim haja fil hajji heferɓe be julɓe metata hawtugo ha hijju ɓawo hitande maɓɓe nde ndaɗo on ko aliyu bnu abi talibin lendago o wari o woyni ɗum kadi yande nde laatake yande sappore ha mina nde o woyni go to summa hajja rasulullahi sallllahu alayhi wa sallama sanata asirin hajjatul wada ɗon kadi nulaɗo allah hitande yilitande kadi hitande sappore nulaɗo allah hijju jaɓɓitaki to laatake banni ida alimta dhalika ta'lam anna hajihi l aya nazalat bada fathi makka to a andi bolwa ɗum ɗo kam andu kadi ayaje ɗe ɗe jippi ɓawo omtuki makka fi nagdi adin ma ada gouraysi ha fistugo alkawal ngal ɓe kaɓɓidino go joɗanno duuɓi sappo habre wala go ayi alkawal ka fistama makka kana maɓɓitama to nonnoon fayinta ko luuti alkawal ɓurasinko en fayinna gouraysan tamma amruhum bi fati makka ɓurasinko en kamɓe kam fi maɓɓe timmi alkawal ka timmi hakkunde maɓɓe be omtuki makka wa fi dhalika qala al mufassirun ha majum tafsiroɓe wi kadi
lamma haraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila tabuk wakkati nde nulaaɗo allah wurti dillan kono tabuk fa kana almunafiquna yarjifuna al arajif nafiki en laati ɗon fewa pewe wa jala almushrikuna yanguduna hudan ha pewe ɗe nafiki en fewata goo se laatake heeferɓe kamɓe bo ɓe ɗo fista alkawe maɓɓe kanat baynahum wa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe alkotirno hakkunde maɓɓe ɓe hakkunde nulaaɗo allah ɓe ɗo pista fa amara allahu azza wa jalla bi nagdi uhudihim ɗo kadi allah jaaliɗo mawɗo umri kadi ɓe fistugo alkawe maɓɓe man wa dhalika qawluhu ta'ala fa imma takhafanna min qawmin khiyanatan ko en jangino haragare suurawol ngolago nden fa faala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma umira bihi ɗum to laatake a huli jamba ha maɓɓe fistu alkawal man hokkitiɓe alkawal maɓɓe senulaaɗo allah huwi ko umrago wa nabada lahum uhudahum o fistani ɓe alkawe maɓɓe go ko ɓe alkotirno ɓe heferɓe goo fuu ɗum fuu majum ɗum timmi hakkunde maɓɓe kadi alkawe goo fisti nden allah wi fa in tubtum fa huwa hayrun lakum heferɓe goo fa in tubtum min al kufri to nini on tuubake ibgo e keferaku on nasti nder dina islama fa huwa hayrun lakum kanjum on ko ɓurani on ngam kanjum waɗi allah neddine laaɗo muɗum ko waɗi allah seniiɗo tagi mon on fuu ko waɗi allah seniiɗo tagi asamanji e lesdi ko waɗi allah seniiɗo tagi yiite e aljanna ɗum fuu majum ngam dalila kalimawol la ilaha illallahu deweteɗo ɓe gonga kam wala ko ina allah to nini on wurtike feeraku on nasti on anditi deweteɗo ɓe gonga kam wala ko luuti allah fa huwa hayrun lakum kanjum on ko ɓurani on anda deweteɗo ɓe gonga wala ko luuti allah muhammadu bo ɗum nulaaɗo maako on tokko bo dow laawol ko nulaaɗo goo waddi fa huwa hayrun lahum kanjum on ko ɓurani on wa in tawallaytum to on totti on pirlitake on ɗoyli ani limani on accini nuɗɗinki bo faalamu ande kadi annakum onon ngayru mujizillahi on tana fatiranɓe allah on anda onon ɗo on daɗata allah on tetata yangada allah on kisata yangada allah nden allah wi ubassiri alladina kafaru bi adabin alimin o bassir seynu seyore kana wala ha yangadanawka kanjum waɗi tafsir o wiyata akhbir yeccu akhbir humputu alladina kafaru ɓen hufriɓe to nini ɓe tuubayi goo bi adabin alimin ɓe yangadanawka muulimin yangadanawka ko muulamin fa'il ɓe maf'ul fu jaɓan ha magol ɓe yangadanawka seynirɓe kadi jotta kam na kamɓe on sali tuubugo ɓe hoore maɓɓe yo yangadanawka heɓanɓe kadi yangadanawka kan woni kaye wa huwa al gatlu wal asru ha duniyaru wargo ɓe daheeki fi duniya her duniyaru ɗiɗi fuu wolangol goɗɗo yiɗi ko gotol nder maji nasalullah salamata al afiya nden wannar e yiite bo fil akhirati e ɗi al akhira seynuɓe kadi yeccuɓe to nini ɓe simmayi ɓe nastayi dina kam nda ko laati ɗo reena ɓe ɗon man ɗo na hin maɓɓe kamɓe man yande man tan dey heferɓe fuu ha jottaka ha duniyaru timma banni imma ɓe silma ɓe nasta dina ɓe heɓa jottaka ɓe kisa har duniyaru ɓe kisa wareego ɓe kisa daheego nden ha alahira bo ɓe kisa yangada ɓe yiite malla bo to ɓe sali ɓe ɗon jowti dow keferaku maɓɓe hayatu duniya galil ngendam duniyaru kam pamaru la yagurrannaka tagallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un galil ta este firlitaki heferɓe ha nder duniyaru ɗo wa apiroji jaha e yiɗi wa'a motoji baskurji nden ɗo hufrani allah nda moƴƴe allah seniɗo ɗe ɗuuɗi dow muɗum ɗo hufrani allah rewawi allah gooto ta ɗum este sam allah wi mata'un qalil ɗum beltinariyel pamarel ni on ɓe weltinta nden ɓaawo man ɗume to wawa beltinari famardi goo summa ma wahum jahan allah wi hooti ɓaawo ɗon moɓorde maɓɓe woni yiite jahannama kadi o bisal masir halli yaarude nden daga ɓaawo ɗon allah seniɗo wi illa alladina hattum min al musrikin ɓe akana holli alkawe fisti hakkunde moɗon timmi lutti ɓeye koye naɓe laati on alkotirno ɓe heferɓe summa lam yangusukum say an kamɓe bo wala ko ɓe ustani on ha deyde ko on alkotirino ɓe maɓɓe inchallah janngo fuɗɗirten ɗo majum asalullah salamata wal afiya wa sallillahuma wa sallim wa barik ala nabiyika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain firo alqur'ana seninde wonɗon iga honduko modibbo ya hamboy iga gawdare lesdi kamaru dow darnde modibbo
bala musa koccanɗomin firongon iga gawdare mi ibrahim romodake gaddanɗo on firongon iga ɗo kode radio international abuja. Ya tawan ma jango jamdi 9 kikkiɗe to Allah holli en balen jam.